O mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juule e sahaaba ɓen fof, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokki en kan diina, o tabitina en hoore makka, o itta en ka nder makka. Allahumma amin. Woni ɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Emo jokki mo soggande o, soggande en ko honno hajjirte. Ɓaawo o fecciti hajju ngun, o waɗi pecce pecce no karamokooɓe ɓen anndira non, waɗa tugaale ɗen feere, ardina ɗe, waɗa farillaaji ɗin, ma waɗɗiiɗi ɗin feere, waɗa sunnaaji ɗin feere, waɗa ɓure ɗen feere. Ɗum ɗo waɗugol tale tale. Hara ardondira kono, ɓay ko kañum nanndi, ko nanndi kon fof waɗa ɗum ɗon feere. Jooni non, karamokooɓe goo ɓe ɗuuɗa ka defte, ɓe ƴetta non hajju ngun, ɓe sifoo non, hara kono jokkondir non, wonde ɗon haray ko tugalal, ko heedi tugalal ngal, ko waɗɗi, maa ko sunna, ko heedi sunna kon ko ɓural, jokkindira. Won Cheikh Aboubacry Jabir Jazairi, rahimahullah, himo waɗiri non kanko. Kono defte ɓurɗe ɗuuɗude, defte ɓooyɗe ɗen, ɗe waɗirta non. Ɗe taƴay tun taho, ɗe ndaara ko nanndi kon, waɗɗiri ɗi fof ɓe lima ɗi, ɓe ardindira. E hoore, ɗi jokkondira, jooni harmingol ngol e daragol Arafa, piiji buy no lombi hakkunde ɗon. Kono goɗɗi goo ko sunnaaji. Kono ɓe ƴetta tun fotayɗi ɗin, ɗin ɗon ɓe classa ɗi nokku ngootu. Min baabi al-tartib al-mawdu'i. Awa, sunnaaji ɗin kadi fof ɓe waɗi nokku ngootu, haɗaaɗi ɗin fof nokku ngootu. Jooni non, ƴettoya non jooni, awa jooni non hajjo on, ɓorde ka o hewti tawo ka harmintee ɗon, ko ni o watta, o ardani jokkere non, étape, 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 haa ka hajju ngun gasi ɗon. Ko e ngol, e nden lowre ɗon wonɗen fewndo ɗon. O ƴettanino en wonde hajjiyankoojo on, so o hewti ka anniyetee ɗon, honno o watta ɗon? O yetno ko yo on ti yo looto. Yo ɓorto conci ño'aaɗi fuu. O ƴetta wudere e waanaare, si ko gorko. O yetnoke no moƴƴi hara ɗin ɗon hara ko ɗi daneeji. No waɗɗi tawa ko ɗi laaɓuɗi. Hay si ko kiɗɗi kono hara ko laaɓuɗi. O wi'ino en on tumati o heetina ɗon honɗum? E si mo waawi urnaade taw, ado o harminde. O juula darɗe ɗiɗi, yewtuno yeddondiral ngal ɗon. Si ɗum ko sunna maana sunna. On tumati non o fiɓa, ko noone honɗum e hajju o faala waɗde. Ko ifrad, ɗum yo wi labbayk Allahumma hajjan, o fanka. Ko qiran, o ina labbayk Allahumma hajjan wa umratan. Ko tamattu, o ina labbayk Allahumma umratan, mutamatti'an bi al hajj. O wi'ino en, so fokkitii ɗon, yo wowlu ngol konngol, labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, ngol ɗon konngol haa ka ngol hatti ɗon. Tuma kala position sanzi, si mo dow, so cippike ley, o wi'a, si ko ley, o ƴawi dow, yo wowlu. So fotti e yahooɓe, so fotti, so hawrondiri e ka pelle ma ɗuma, kullama tajaddada. Yo gerduno haa ñande hoto e Makka. O yetno en ka naatugol Makka, honto o naatirta? O wowluno ka ɓuri toowude ton, ɓuri toowude fello naatirgal wongal ka fello ngal, yo naatiroy ton. En yewtuno wonde aray yimɓe Makka ɓen ko ɓe wuurunoo, ko hajjiyankooɓe ɓen addata kon. Imma hadiyaaji, ma sadakaaji, ma ko yeeyetee. Si ɗon non, si ko ɗon naatira, haray ɓe haynoto botoli, botoli yimɓe ɓen ko arata kon. Haray ɓe welti. No jeyaa e ko Allah yiɗi, a waɗugol weltaare e nder ɓernde siɗɗo ma. Waɗa ko weltita mo. Waɗa ɗum non tun, o welto, ɓernde makko nden hento. Kadi idkhaluka as-surura fi qalbi akhika. O yewtuno en ɗum ɗon, sa hewti non ka suudu, a hewti, o wolanno e wonde o labbayka Allahumma labbayka. Kamɓe ɓe wi ka hayniɗa cuuɗi Makka ɗin wo ko ya accir ni. O inni naatira ka juulirde honto? O wi Babu Salam. O yewti noon, si a hewti, a naati ka nder juulirde, ko direct fewno haa ka hayre ɓaleere nde woni ɗon. Si no newi hewta tun, tastalimul hajar, nanga ni, ɓanna hayre, ɓattoɗa hayre nden, lunnoɗa nde. On tuma non fiɓa annuye wangango ko falɗa wadde kon, ko wangango hewtirɗo, ka ko wangango umra. O wi waɗa suudu ndun ka sengo ma nano, fokkita taroɗa. Sa hewti ruknul yamani, o innoma ɗon ko ya memu jungo ma ngon. Feƴƴa hewtita non ka hayre ɓalere ka fuɗɗonoɗa ɗon, a heɓi go'o. Ɗon kadi si a heɓi feere, lunnoɗa hayre nden, sa heɓali feere, memira jungo ma ngon, sino memo. Sa memiri jungo on, waɗani ka hunduko ma. Na ya lunno, na waɗa tun ni. Si tawi a wawata memirde jungo ma ngon, o inni ma si a jogi wano cawu, tuggor kun, kun no wawi hewtoyde, tuggoy kun ton. Si tawi ɗum ɗon fof newaki, a woɗɗiti jama on no ɗuuɗi, townu jungo ma ngon inni, inna Allahu akbar. Wi inna a heɓi go'o, yara non ha timmina ɗi jeɗɗi. O wima ɗiɗi arani ɗin, tati arani ɗin, ɗin ɗon si a worɓe ɓen ko yo ɓe wawa si ɓe dogay. O yetno kadi wonde haray wanare ma nden ko honno gertande fewndo ɗon. O wi ɗon ko ya yaltintin balawal ñamal ngal, yani ko ya rewnu wanare nden ka lew ñarki. Jungo ñaamo, hara ngal balawal ɗo no yaltiti. No fo o yewtino en ha sa timmini jeɗɗi on. O wi ara ka babul multazim, ɗum ko koni parti wonɗo hakkunde dambugal suudu Kaaba ndun e hayre ɓalere nden, gokkunno ɗon, ko janɗa foti. Ara ɗon, daroɗa ɗon, du'oɗa. Woɓɓe ara e noto ɗon ni, bako ni. Kono, no yeddodiran no bote sahaba ɓen, ko sahaba ɓen ɗiɗo ma tato mi anditi waɗayno ɗum, luttuɓen waɗatano. O wi si a gayni, tawi a yehi a juuloyi darɗen ɗiɗi taw, ɓawa gaynugol wangol ka magam Ibrahima. Ari a darike ɗon a du'ike. Lunnoɗa non hayre ɓalere nden non fokkita non Safa. Ɗo fof sifanno en. Yaha yara ndiyam Zamzam, yaha ƴawa hoore Safa, fewta suudu Kaaba non, toroɗa, janginno en ko toroɗa ɗon kon. Sa gayni ɗon immoɗa yaha Marwa. Ka laawol hakkunde Safa e Marwa, ayndere ɗon ka luggutuno. Si fewno nden aynde ɗon, no feppondirno e ka heferɓe mbatayno ɗon, ka grand place maɓɓe. Ɗon haray no yi'odira. Aray, o andi hari Safa e Marwa, hari naka nder juulirde woni, ko yaasi. No wawi joni o taraw ɗo e juulirde par rapport juulirde men nden ɗo. Ɗon haray heferɓe ɓen, ka ɓe jotto ɓe mbata grand place maɓɓe on ɗon, si wangoto ɓen, yahooɓe Safa e Marwa ɓen, si ɓe hewti fen ɗon haray ɓe yano reeni ɓe. Ɗon ɓay ɓe nani wonde Nelaaɗo e sahaba mum ɓen ɓe tampoyi Madina. Ɓe woni kon ɓe nawnoyi, nawnare Madina nde nangi ɓe. Ɓe loyi haa ɓe hori, ko weelaaɓe, ko tampuɓe ari ɗo. Koy ala fiira sa yi koy no yaha. Aɗa maaki sen hewti fewndo ka ɓe woni ɗon, ɗon on tigi yo hollu militaire yagal. Wawa so dogay. Hakkunde ɗon woɗɗa ko won ɗo e ɗa ni. Joni noon ɓay na aynde woni ɗon, ɓe waɗi maande ka fuɗɗete ɗon e ka hattata ɗon. Ɗum ɗon ko worɓe ɓen tun, o wi ɗon ko ya gundu. Yaadu, feƴƴi yaadu hewtaali doggugol. Yaha hewtoya Marwa, daroɗa hoore Marwa, fewta suudu Kaaba, waɗa ko wannoɗa kon hoore Safa. Arta kadi, yahugol ko go'o, artugol ko ɗiɗi, haa timmina laabi jeeɗiɗi. Aray, ko wi'ete kon, yahugol Safa e Marwa, ɗum ɗon gasi. Ɗum ɗon, o yewtuno en ɗum ɗo, ma'ana mum, si tawi ko umra natirnoɗa, on tamattu, haray umra ma on gasi, sa gayni yahugol Safa e Marwa, haray ko ya mekko, ma femboɗa. Itta wudere e wanare, wattoɗa conci ma ɗi. Si tawi ko ifrat natirnoɗa, haray ko ya heddoɗa wonde e wudere ma nden e wanare ma nden, ko a harminɗo ha ñande 10 donki. Ɗum ɗo fof o yewtino en, joni noon en arno ha ɗon, o yewtuno en wonde ñande jeɗɗi donkin, lawnun hari ɗum ɗon ala joni. Wonde hajjiyankooɓe ɓen fow ɓe aray ka suudu Kaaba, ka Fana. Almaami waɗana ɓe ɗon khutba. Fayda waɗo wa khutba iidi. Kono on khutba ɗon, ko gooto jooɗataake, na khutbaaji ɗin jooɗataake hakkunde majji, ko khutba gooto. Ko honɗum faandaa e on khutba ɗon? Ko yo yeeto ɓe, sifano ɓe ko honno hajjirte. No woodi woɓɓe goo arɓe hajju ɓe anndaa e huunde. Ko yimɓe majjiyankooɓe, ɓe heɓi tun moyen, ɓe yahi hajju, kono ɓe anndaa honno hajjirte. Ɓe janngaali fii no hajjirte ka defte, ɓe araali haa hannde Makka. Jooni non ɓe fokkiti ko janngo fuɗɗotoo. Ɓe mooɓoo ɓe fow ñande 7 on, ɓe na yamu ziina. Fow ara jooɗoo mbata heɗoo. Si Fana on juulaama, ɓe adda ganngunal ngal tigi ka ƴawetee waɗee khutba ɗon, ka suudu Kaaba ɗon tigi ɓe adda ngal, ɓe waɗa fayda takko magaamu Ibraahiima on. Almaami on, o ƴawa ɗon, o sifanoo ɓe ko honno hajjirtee, o waajoo ɓe. On arii Makka, awa janngo, ko janngo wiyetee yawmu tarwiya, ko janngo yahoton Mina. So on yahii Mina, ko ɗum ɗoo watton. Faɗɗi janngo woni ñande Arafa. So on yahoyi Arafa, ko nii e nii waɗirton. Iwoyon Arafa, si naange muti, arton Muzdalifa. Ɗon kadi ko nii watton. Ñande 10 on artoyon Mina. Bugoɗon jamaraat ne, ko nii bugorte. O sifanoo ɓe ɗon foop haa gasa. O wi'i ɗum ɗoo, ko haa ɗoo arnoɗen. Beru ko anndutuɗen kon. Yani si tawii ko en jannguno ɗii ɗoo, awa si naa ɗum, mi heɗoyto ko arestiraa kon, si tawii no woodi ɗo ɗi en janngaano, yiltoɗen e muuɗum. O wi'i jooni non, wa thamini shahra, wa thamini shahri, ñande 8 lewru ndun, lewru hondu? Lewru donki. Ñande 8 mayru, ko nden ñande wiyetee yawmu tarwiya. Imma ɓen ne ñalorma ɗonɗuturu, ma ñalorma fowtere. Rawwaha yurawwihu tarwihan, ma rayya yurawwi tarwiyatan. Ñalorma ɗonɗuturu. Ko honɗum wi'a ñalorma ɗonɗuturu? Ɗani ɗonɗuturu ko ɗonɗutugol, yarugol haa ɗonɗita. Nden ñande, o wi'i, "Ukhrujanna, yaltu an hajjiyankojo, yaltu, yaltu Makka, yaha honto?" O wi'i, "Limina, yaha Mina." Immo Makka nden ñande yalta yaha Mina. En yewti wonde hii ko ñande 8 wi'a yo yalte yahe Mina ado fana on. Wani fana tawoye Mina. Hakkunde Makka e Mina ko telen wano 7 kilo. Kono jooni, en yewtino tawde jooni hajjiyankoɓe ɓen no ɗuuɗi. Fayda yimɓe ɓen wowti fowtere, na seppugol. Ko otooje wona yaareede, ko bisje. Jooni non, bisje ɗen hiɗe ɗuuɗi, ko guluuji guluuji bisje, kono eggingol yimɓe wano 3 miliyon yimɓe nde wootere, e nder ñallal gootal, nam feccere ñallal, wodde ka subaka juula ɗon haa takko fana, ɗum ɗon newaaki, no metti fii. Ko ɗum waɗi, jooni fuɗɗete yaheede jemma 7 no weetude 8. Fadde no wi'ee ñallal ngal 8 bimbi, nde subaka no juulee fayda aray fof yahi. Woni bisje ɗen, aray biswal yahay ko fanɗi o voyage tati, ɓe inna at-taraddudiya. Ngal ƴetta yimɓe ɓen, ngal naɓa, ngal cippinoya, ngal artana ɓeya, ngal naɓa, ngal arta, ngal naɓa, ngal arta. Jooni ɓe senndita bisje ɗen, sennditana groupaaji hajju ɗin. Nen Lagine ɗo, liigi on no toon no jogii hajjiyanko e muuɗum. Nen liigi on no jogii guluuji tato. Privéji ɗin no jogii guluuji njeɗɗo. Ɗin privéji ko agence ji, agence, agence. Ani agence jogiiɗo wano yimɓe 500 e misal tun. Ɓe addana ɓe bisje tati. Ɓe nano ɗo ko ɗee ɗo bisje ara ɓe windi numéro maɓɓe on, adresse maɓɓe on, ɗee ɗo ko onon jeyɗe. Ɗee ɗo naɓanta on hajjiyanko e mooɗon goy. Ɗo ɓe naɓa ɓe Mina, ɓe itta ɓe Mina, ɓe naɓa ɓe Arafa, ɓe artira ɓe kadi Mina, ɓe artira ɓe Makka. Ko ɗee ɗo non, ko ɗee ɗon geɓal mon ngal. Ɗee ɗon naɓata kaaruje tati, naɓata yimɓe 500 nde wootere. Jooni ko ɗe ar, yimɓe ƴawa ɗon haa beri ko heƴata ɗon kon, ɗe yaha, ɗe cippinoya, ɓe yano habbi ka hôtel, ɗe artana ɓen ɗon kadi, ɗe naɓa, ɗe arta, ɗe naɓa. O gasa gootal heɓa laabi tati ma laabi nayi, hara ɓe gayni. Ko ɗum waɗi, ko jemma geeƴe juulete tun, 7 no weetude 8, fuɗɗe naɓeede. Kono ko ɗaɓɓa wonugol ton, ko ɓorde ka fana, ɗaɓɓa wonugol Mina. Andi Mina hari, hadi law Mina hoɗaaka. Ko buruure. Jooni non, yani hoɗaama takko ɗon fof, jooni Makka yahi fayda feƴƴoy to ko ɓay tun, toonin ton ko pelle. Waɗaama tantiji, moƴƴinaama moƴƴi, kono haa jooni no hatonjini e fayin e change on ɗon système few, ko waɗi yimɓe ɓen ɓuri Mina jooni, hajjooɓe ɓen no ɓuri Mina. No jeyaa e fewndo satteende ko hajjiyankooɓe woni heɓude, heɓugol place on ka wona Mina. Heɓugol buutu on ka wona Mina, ko pelle no cenɗe ɗen fof. Ko hakkunde pelle Mina woni. Jooni noon, jooni, e misal tun, wano Lagine, menen kam en wonnoo ɗon, a taway buutum beru beccal ma ngal, hay fayda beru beccal ma ngal heɓataa ka ngal waalo. Donc, no hatonjini ɓe maha, ɓe towna, ɓe yaññira dow. Ɓe waɗa angaarji, hay si ko angaarji ɓe waɗi. Imma ɓe waɗa cuuɗi, comme hôtelji. Ma ɓe waɗa angaarji, hara wone ɗo, wone ɗo, wone ɗo, wone ɗo. Sono anu gas. Sabi so yaaji, na, yaññataa ko ni ko ɓe, si ko dow yaññira. O wi, an hajjiyankoojo on yaltu ñande 8 Makka, yaha Mina. Tawi so a hewti Mina, ko honɗum watta? A hewti Mina ko juulugol ɗon, fana on e alansara on. Mo be fewndo waqtu mum, kono a ɗuytay. Fana ko darɗe 2, alansara ko darɗe 2. Jantoɗaa innde Allah, jannga Alqur'an, fowtoɗaa, ñaama, yara. Ɗo kadi yahogol Arafa, normalement, ko ñande 9. Si weeti ñande 9 yahe. Kono, fii ko wiɗen ɗa kon, si woni fof ko ñande tuma weeti 9 fokkita yaheede, e hoore karwal ngal naɓa yimɓe artira wa laabi tati, laabi nayi, no wawi ngal ton goyo ka laawol, embouteillage nangal ngol, fii kala ɓe waɗi jooni masarat khassa, taraddudiya, no gasa yimɓe on. Ani naange mutoya nden ñande hara woɓɓe goo no Mina ɓe waawali yaade Arafa. Ko ɗum waɗi ɗon kadi ka geeƴe ɗen juula. Ñande jemma 8 no weetude 9. Ka jemma on juula ɗon haray fokkitaama kadi e heɓo. Karje no naɓude woɓɓe. Bal woɓɓe wurin ko Arafa juuloyta geeƴe. Woɓɓe fuɗɗoto hara geeƴe ɗen yonaali. Yahe jemma on fof. Nde no weetoya fayde haray lannaama yaheede. Ma haray ko seeɗa ɓe lutti. En tout cas, nde no wi'e wallu haa ta fana haray hay gooto luttaali, hajjiyankoojo mo hewtaali Arafa. Ɗen anndi, ɗan maaki alhajju Arafa. Hajju on ko Arafa. Kala hajjiyankoojo mo hewtaali Arafa fes, ni jemma, ni ñalorma, haray o hajjaali. O heɓaali hajju. O wi, "Bi Arafati tasi'an nuzuluna." O wi, "Ka Arafa, ñande 9 donkin," o wi, "ko ɗon woni cipporde amen nde. Men cippoyto ɗon, men yahay men weero e Arafa, ñande 9." Jooni noon, so a hewti Arafa, honno watta? O wi, "Wagtasilan, looto. Looto dey, qurba zawali, si ɓattike ka naangen dirtata e hoore." Zawal, o hewti zawal, ɗon ko tuma naangen fuɗɗi liiƴagol e hoore seeɗa. Takko fana on ka heewata ɗon, lootoɗaa ɗon. O wi, "Wahdura, taweɗaa, al khutbatayni, khutbaaji ɗin ɗiɗi." Almaami on, o julnay yimɓe ɓen fana e alansara, o hawta ɗi fewndo fana. Ka masjidi Namira, juulirde Arafa nden, juulirde njannde, jeyaaɗe e juulirde ɓurɗe njanndude ɗen fewndo e aduna on. So gayni julnude ɓe fana e alansara, hara ko hawtita ɗum fewndo waktu fana, o waɗay khutbaaji ɗiɗi. O wi an hajjiyankoojo on, sa heɓi feere, yaw heɗoɗaa ɗen khutbaaji, ko waaju. Jooni noon, Fewndo ɗo haa to ñinaa hiɗa yaha ka juulirde. Ko waɗi Arafa no nandi. Ko hayta kamɓe ɓen. Karamɓe senindirta ɓe annda ko ɗa ɓeeɗa woni, ko ɗa ɓeeɗa woni. Sa yalti ka wonɗa, ka tanti ka wonɗa ɗon, a yahi, a muutoyke. Fii ya anndutu ko honto wonnoɗa, iwɗa, welata fii. Ko ɗum waɗi. Haray wasiyataake yo hajjiyankoojo on jooni yo tawi ka o weeri ton, ka woɗɗi, yo immo ara ka juulirde. Si ko heɗagol khutuba on, jooni haray no waɗa ka anndirte ton fof, haray khutuba on no woodi. Ka internet, ka radioji, ka groupaaji, nokkel ɗi fof, ka tawi mo ɓe no e téléphone muɗum no jentiti ɗon almaami ko woni waɗde khutuba kon. Hato jinaɗa yaha ton. Haa majjoya. O wi, "Wajma anna," renndina, hawtita hakkunde fana on e alansara on. Juulaaɗi kanji ɗiɗi fewndo waktu fana. Waqsura, raɓɓinɗinnaaɗi kadi, mo be majji waɗa darɗe ɗiɗi. Ɗum no woni a yaw ka juulirde, woni ka tanti ma ɗon juuluɗa. Tawa mo jamaaji ɗin fof aray ka tantiji, aray ka nanɗa on micro, mo ɓen jogii micro mum. No waɗi groupe muɗum no mooɓi, e juulee ɗon, hein? O wi ɗum zuhurayka, fanaaji ma ɗin ɗiɗi. Fanaaji ɗiɗi, maanaa ko fana, ko fana alansara. Arab, ɓe hawtata piiji ɗiɗi sertuɗi, ɓe waɗi tasniya, si wonaa piiji seeɗaaji. A wiyata jooni, téléphone e deftere, inna téléphoneji ɗiɗi, ma inna defte ɗiɗi. Kono ayni gorko e gorko, inna worɓe ɗiɗo. Suudu e suudu, cuuɗi ɗiɗi. Téléphone e téléphone, téléphoneji ɗiɗi. Tawa ko huunde wootere, yani ko noone gooto, piiji ɗiɗi, ɗa waawi waɗde ɗon tasniya. Ɓe ittintinni Abubakar e Umar, ko piiji ɗiɗi sertuɗi. Ko ɓe inna Umaraani, Umaru ɓen ɗiɗo. Ko Abubakar e Umar. Naange e lewru, shamsu wal qamar. Ɓe wi'a ɗi qamaraani, lebbi ɗin ɗiɗi. Fan ɗon, qamaraani ko naange e lewru. Te naa ɗi gootum. Azuhur wal asr, ɓe inna zuhuraani. Wano non, ɓe wi ɗo, e zuhurayka, fanaaji maa ɗin ɗiɗi, maanaa fana on e alansara on, hawtitaaɗi, juulaaɗi fewndo fana, ɗuytaaɗi, mo be majji waɗanaaɗi darɗe ɗiɗi. Sa gayni ɗum ɗon, ɗo ko ka Arafa ni golle maa ɗen Arafa. A hewti, a lootike, a tawaama khutba on, ɓaawo on juulugol fana darɗe ɗiɗi, alansara darɗe ɗiɗi, tawi ko fewndo fana on, o wi, "Thumma al-jabala," refti fello ngon, ɗum ko Jabalu Rahma, o wi, "Is'ad," ŋabbu, ƴaw. Raakiban, tawa hiɗa waɗɗi. Ala wudu'in, tawa aɗa wondi e salligi. Ka Jabalu Rahma, ƴawgol ton yamiraaka, Nelaaɗo ƴawaali. O arno ila Sakhra, o arno ni Jabalu Rahma ko pete, ko fello pete, kaaƴe tun. O arno haa ka fuɗɗoode pellun o dari. Ko ɗon o dari, ɗon o ñalli. Sonnaajo addani mo ɗon ɓiraaɗan, no e Ummul Fadl. Ɓiraaɗan, o dari yeeso yimɓe fof, o yari ɓiraaɗan. Anndingol ɓe wonde hajjiyankoojo wonɗo ka Arafa, na hoorugol ngol ɓuri moƴƴande mo, ko yo taƴu. Julɓe luttuɓen ɓe wonaa Arafa e aduna on, no moƴƴi ɓe hoora nden ñande. Nden ñande ko ñalawma hooreteende, ñalawma hoorugol mum no moƴƴi, Laaɗo maaki mo hoorugol ñande Arafa, mo tanƴini ɗum, Allah waɗay sabu on tigi yaafe bakkatuuji hitaande feƴƴunde nden e hitaande arayde nden fof. Kono wonɗo Arafa, kanko hajjiyankoojo wonɗo Arafa, kanko nangal ɗon dewal nde Allah ɗaɓɓiri mo nden ñande. Ɓuri moƴƴude kon ko yo janto innde Allah, o juula, o du'o, kono haray mo ñaami, mo haari. Ɓay o darike ɗon, o inni, "Awa, ko ɗo mi dari." Kono nde aynde ɗo fof, ko ka daretee nani. Waqaftu huna, wal Arafatu kulluha mawqif. Ko ɗo mi dari kono, na be o fof ara daro ɗo. Imo annduno si tawi no, so feññinano ɗum problème waɗayno. Parce que mo ɓeynano, min ka dari ɗon ko ɗo mi daroto. Mi watta e batte teppe maɓɓe ɗen. Jooni noon, ani yimɓe million 3, yimɓe mo ɓe haɓɓitike ko e kuntumbun ɗon daroto. Ko wonki jelu bonata ɗon, ko buy. Non ɓay aynde no yaaji, o wi kam, hay muɗa feere o daro. O wi gol ɗo ko yimɓe jawka hoore pellum, ɗum ɗo alaa dalil. Jooni noon yimɓe buy no fiɓi ɗum ɗo. So on yahii ɗo, on taway yimɓe no jayto. Ene onon on jawoyi? Min jawoyaali. E, on waɗaali hay huunde? Minen min artii koy. Ni hay joom ko ɗum wiyetee on. Hakkunde ko hayno wayno ɗon men. No ɗum ɗo, awa mi anndi. Jaka noon on wakkili yahugol ɗon hara on yiyataake ɓe. Minen meɗen waali ɗo, meɗen ɗaani meɗen. Min anndaa ko fewndi. Tawa noon giddi ɓe wowli no aronki, kono ana aye tun no molte yaye. Ko woɓɓe ko sironka, menen de ɓe men yaadno ɓe men majjondiri, men annda, walle men. Ko tuma problème ko yani, fayda giddi ɓen anndata, jaka ɓe yahino. Hein? Yamiraaka. Fes. Kono kanko o wi ɗum. O wi kadi ƴawa hiɗa waɗɗi. Ɗum ko on tumaati. A wata waɗɗaade ɗo ƴawa. A ƴawata to nge moto, a ƴawata to nge oto, a ƴawata to ngeloba, ngeloba ala. Hein? Wona mbabba, wona goɗɗum ngo. O wi ɗo harɗa wonde e salligi. No fof, an no yiɗa ka julɗo duumuda e salligi, tentini tawi ko fewndo toragol, nde ñande Arafa, ko occasion moƴƴo. Fii toragol Allah faaleeji muɗum, si on wonde e salligi ko ɗum ɓuri moƴƴude. O wi, "Wa kun muwadiban ala du'a." Won noon harɗa ñiiɓiɗi, muwadib, muwadabatan, ko duumodugol. Wondu e du'a, tabutu e du'a, harɗa wonde e du'a tun nden ñande. Muhallilan, tawa ko a wi'o la ilaha illallah, tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laɗo maaki ko ɓuri moƴƴude e konnguɗi ko o maaki kon, kanko e annabaaɓe attinooɓe ɓen, ko wi'gol la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. O wi du'a ɓurɗo moƴƴude on, ko du'a mo neɗɗo du'i tawi himo Arafa. Khayru du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Naam, o wi mubtahilan, tawa ko a holluɗo faale, ibtihal, ko du'agol toro Allah, hara no aani, no maapi, no faala. No wayi ibtihal, ay jooni wano neɗɗo soke e kaso, dumunne, o tilfoto haa, gasayɗo mo yaltinde on no yaha ndaaroya mo. No o yurminkinnorta e on ɗon non, o jeeja mo fii yo yaltin mo. Ko ɗum wiyetee ibtihal. Ha? Ɗen anndi kala ko o waawi, no neɗɗo o waawi yurminkinnorde e goɗɗo fii yo yurmin mo, o waɗana mo ko o faalaa ko nde o waɗay ɗum ka. Ha? En sokaama jooni duuɓi 10, duuɓi 15, mo siirete. Gasayɗo mo yaltinde on yaha ndaaroya mo non. Hari ɗum fof o yahaali. O annda ɗum, o préparoto ko honno o yurminkinnorta, o jeejira o fii o yaltoto. Idan ɗo, on tigi waɗa sifa ɗum Arafa. O wi musalliyan ala nabiyyi, tawa kadi ko a juuluɗo e hoore Nelaaɗo on, tawa on tigi hebbina juulugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O wi mustaqbilan, tawa ko a fewtuɗo kadi qibla on. No moƴƴi nde on tigi no du'o ñande Arafa, tawa mo fewti qibla. Himo holli annde e maapaare e faale e hulugol Allahu. Du'a on, imma o fuɗɗora juulugol e Nelaaɗo, ma o waɗa ɗum hakkunde, ma o timminira ɗum. O wi hunayha tan, seeɗa hun, ani ko zamanu seeɗa, hunayha. Huye hunay'a, hunayha. Andi hakkunde hamza on e ha on ka Arab, iɗi ɓattoni fayde ko ɗi baaba gooto, na ɗi neene gooto, kono ko ɗi baaba gooto. Karfe. Ɗum waɗi wonde o, ndeɗa harfe no lonto ndeɗa. Seeɗa, baada ghurubiha, ɓaawo mutugol naange ngen, taqif, daro. Maana ñande Arafa, ko ya wonu haa naange muta seeɗa. Tugalal ngal e Arafa, ko ya wonu e Arafa on seeɗa. Fewndo wo fewndo e nder ñallal ngal, ma jemma on. Ɗum ɗon woni waajibu on, woni ruknu on. Sunna on, ko ya won haa naange muta. Nge muta kadi wonta ɗon seeɗa non, si fokkita. O wi, "Wanfir", on tumaati non yalta yaha nafar ko départugol, ko fokkutugol, fayda ko dogugol, ko wubbugol, no fof no wiyee nafara. Fokkita non départ a honto yarata? Li Muzdalifatin, yaha Muzdalifa, ka wiyete Muzdalifa ɗon. Ɓay naange muti, golle Arafa lanni. Ko hajjiyankoojo haani waɗde Arafa ko lanni hannde kadi. Kono jooni ko iwgol ɗon arta Muzdalifa. Ɗo kadi no wirɗen non haray ko si ko kaarwal habbiɗa, pellete a tongoto. Si Allah wallaali ma jeyaɗa e attiiɓe yaade ɓe. Ɓay woɓɓe noon ɗon haa e 0 heure. Woɓɓe noon ɗon haa e 2 heures du matin. Kono ella ala. Buy noon seppay. Buy seppay. Fayda feccere hajjiyankooɓe ɓen. Ma hewta feccere nde kono buy dow seppay. O wi, "Wa tansarif", firlitora, "fil ma'zamayni", ka hakkunde pelle ɗiɗi. Al alamayni ko gootum. Ma'zamayni ko, anndi ko ɗe noon pelle ɗiɗi wiyete noon. Hakkunde iwgol Arafa arta Muzdalifa, ko e hakkunde pelle wona e reweede. Fi kadi ɗe woɗɗondiri noon, kono ko ɗon rewete. Alam, aslan alam ka haala Arab, alam ko fello. O wi nakkib, tankib, woni ko duɗɗugol leydi ndin, rew ɗon, imma ko a seppoowo, maa ko a waɗɗiiɗo. Ɗo, tankib ɗo ko noone no yarata noon. Si tawi a heɓi corfu gunda, si no ɓiƴi, darda. Kono sina ɗum kala siri kon tigi yusre, Nelaaɗo o gunduno. O hittini. Kono ɓay yimɓe ɓen kadi ɗum no wubbi, o wi, "Waɗe doy. Wona doggol ngol woni kulol Allah." Al ibda. Wota on wonu wuggondir, bugon, guwindiron. Adda kono si a heɓi jolkun, tawi a guwata goɗɗo, gundu, sina ɗum waɗa doy. Woyi waqsur biha, si a hewtoyno Muzdalifa, raɓɓinɗinna ka Muzdalifa ɗon, wajma hawtita kadi, ishan, geeƴe ɗen, li maghribin, wonande futuro. Mana hiɓɓidira futuro e geeƴe, juulaaɗi kanji ɗiɗi fewndo futuro, si ko fewndo futuro hewtuɗa. Pooɗoya geeƴe ɗen artira fewndo futuro, juulidaaɗi kanji ɗiɗi non. Raɓɓinɗinna hombo e majji, geeƴe ɗen tun futuro kan ala, raɓɓinɗinataake. Ɗuytataake, futuro ɗuytataake. Idan ɗuyta geeƴe ɗen, artiraade fewndo futuro, si ko fewndo futuro hewtuɗa juula ɗon. Kono ko heewi kon ɗon, ko fewndo geeƴe hewtoyte. Ko ɗum waɗi ka Arafa, fana on alansara on, ɗon ko fana on jeyi. No ko fewndo fana juulete. Muzdalifa ko geeƴe ɗen jeyi, hakkunde futuro e geeƴe, ko ya naɓu, ɗon ko jam'u ta'khir, to ko jam'u taqdim. O wi wahtut, wahtut, fukko, ma fukku, hatta rihal. O wallingol bagage ma, wallin bagage ma on ɗon, weƴƴitu gatum ma kun. Wa bit waalu biha ka Muzdalifa ɗon. Ɗon ƴettu addu an hatta rihal. Ko wallingol saakum mum, ko wallin saakum ma kun ɗon, waaloɗa, wa ahyi laylataka, wurnita jemma ma on, wurnitira mo jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala, e juulugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa salli, juula, subhaka, subaka ma on, wa ghallis, niɓɓintinna, rihlataka, kirndol ma ngol, bi maana a immagol ka juuluɗa ɗon, yaha ka mash'aril haram, taw hara no niɓ ka galas, galas ko niɓun subaka. Ka Muzdalifa ɗon, Argol ɗon wona gokkun, ɗum ko ko waɗɗi. Waalugol haa bimbi ko ko yiɗaa, ko sunna. Nelaaɗo o wonno haa ɓay woni, ɓay jemma fitike hakkunde, o newnani lo'uɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, e nayeeɓe ɓen, yo kamɓe ɓe yahu. Ɓe hewtoya ka Jamratul Aqaba, hara yimɓe ɗuuɗaali, on tumaati ɓe bugoo, hara ɓiƴooyi waɗaali. Kono ko ɓuri moƴƴude kon ko wonugol haa bimbi. O wi qif, daroyo non, wad'u, toroɗaa, bil mash'ari, ka mash'arul haram, ko pellum woni ɗon kadi, on tigi daroo ɗon, du'oɗaa ɗon lil isfari, haa tuma henti fen. Si tawi hentike fen, fokkitaa non yahugol Mina. O wi wa asri anna, nde ɗa yaha Mina, yoni a iwi Muzdalifa, ɗa hotde Mina, wa asri anna, yaccio, gundu, fi batni wadi naari, sa hewtoyi e nde aynde ɗo. Ɗon kadi ko nokku ka luggutu non, wi'e batnu wadi naari, no ko annda ko batnu muhassir. Batnu muhassari aw muhassiri, ɗon ko embere mum, sa ƴettini hayre, a sagata, a darike ɗo, a bugike. Hakkunde ka dariɗa ɗo e ka hayre nden futtoyi ɗon, on distance ɗon, ko ɓeru on wonno ka wiyetee Wadil Muhassir. Ɗon fayda a waawi wa dogoowo. Sa feƴƴii ɗon, yaa yaadu maaɗa wownu ndu. Anta hajju ngun fof fayda ko ta'abbud, ko maccina, sina ɗon ɗaayaare gundu, ɗaaya ñeegu, ɗaaya ɗumanno, ko ɗum ka haqqille jaɓata, kono ɓay Allah yamiri en ɗum, ko no waɗ, ko en waɗ ɗum, hara no weltori kadi. O wi, wa sir yaaru, kama takunu, wano wonirɗa non hannde kadi. Jooni sa feƴƴii ɗon batnu wadi naari, sa feƴƴii ɗon, yaaru no wowɗa yaarde non. Honto yahata? Lil Aqaba, ka Jamratul Aqaba. Jamaraaru heedndu Aziziya, ndun ɗum heedi Makka. Ndun woni mawndu ndun. Yaha e mayru, sa hewtii ndu, farmi, bugoɗa laday haka mayru ɗon bi hijaarin kaaƴe sab'atin jeeɗiɗi. Bugoɗa ndu kaaƴe jeɗɗi. Min asfali, kono ka ɓuri jotlinde ɗon, ko ɗon bugorta ndu. Yaani, jooni hino jamaraaru ndun no ɗo, a arini, hino Makka, hino Makka ɗo. Sa ari ɗo, na telen ɗo yarata, ko telen ga. Hari ɓay ko e joolol nun, ko telen ɗon ɓurno joltirde. Kono ɓay jooni ɗo fof heppi, alaa ton ka woni fof no, fof ko daalwal gootal. On arda ngo sengo ɗo, ara ko ngo ɗo sengo bugorɗa ndu. Ɗon sa dari kani a fewti ndu, haray Makka, qibla on wontiri ka sengo maɗa nano, Mina wontiri ka sengo ma ñaamo, bugora ndu ɗon. Ɗon fof ko si tawi newike, sina ɗum ka wontirɗa bugguɗa ndu o. O wi, tusaaqu min Muzdalifa. Ɗen kaaƴe ko soggaade, maana ko ittaade Muzdalifa. Kaaƴe ɗen ko Muzdalifa, jooni mo sifaade fii kaaƴe ɗen. O sifi ko honto wonirta bugoɗa min asfalin. Ko sengo ka ɓuri joltirde ɗon. Kaaƴe bugeteeɗe ɗen, ko honto ɗe itta? O tusaaqu o ɗo, maana ɗe sogga, ko maana ko ittaade Muzdalifa. Honno ɗe fotata? O wi kal fuuli. Ɗe wawa wano ñebbe, wano poɗɗo ñebbe. Ani kaaƴe tosokoy. Ɓe inna ko hasa al hadfi. Wano kaaƴe lansi. Kaaƴe lanseteeɗe ɗen. Ko non hara ɗe fotata. Laɗo ɓay o wi hoccano lan kaaƴe. Goɗɗo hoccoy kaaƴe njane addi. O wi ɗe ngete. Halakal mutanatti'un. O wi feƴƴintinnuɓe ɓe halkoto. Sa innama waɗu, ya addoy kaaƴum, a yaha ronduyki kaaƴi njani. Yani ka diina na ya ƴettu ko a townata. Na ya beru ko wiyaɗa ya waɗu ko waɗi beru ɗum. Sa ƴetti ko a townata toon, si yahi seeɗa liɓay. Goɗɗo adi noon kaaƴoy hawru koy, o inni, "A, li misli haula'i farmu, bi misli haula'i farmu." Sifa koyɗo buge, sifa koyɗo, koyɗo bugete. Ɓay no waawi bugoɗa hayre nden nde fiɗoya goɗɗo. So kaaƴi njani, a barminay mo. So kaaƴi to sokku, o wiyto, "Ɓe goɗɗo tappilan ɗo, kono machallah." O wi, "Wanhar, Boroɗaa non, ani hirsa hadiya neldaari maa ndin. In bi Arafa, si tawii wonii ka Arafa, awqaftahu, a darnoyno ndi neldaari maaɗa Arafa. Jooni, hari law nun yimɓe ɓen hadiya ko ɓe naɓori kon, sogga ɓe e mum Arafa. Ɓe arda e muɗum Mina, ɓe sogga ɓe yaada e mum Arafa. Ɓe sogga ɓe arda e mum Muzdalifa. Ɓe arda e muɗum Mina. On tuma ɗon ɓe hirsa Mina ɗon, hara ɗon ko Mina hirsete. Si tawii non an a yaadaano e hadiya, ko ton wonɗaa e sooyde, ton wonɗaa e ɗaɓɓude. Woɓɓe no inni ɗon ko yaa ɗaɓɓoy ka Hil, adda ka Haram hirsa. Woɓɓe inni non ka hirsuɗaa o, selli kon ka hirsuɗaa o. O wi halik femboɗaa, wa sirha on tuma lil bayti ka suudu, fatuf wangoɗaa, wa salli, fatuf wango, wa salli juulu. Misla dhaka na'ati, sifa oya sifa mo wiinoɗen naane. Fewndo ko anndaa tun, hewtuɗaa suudu Kaaba, direct yaaɗaa ka hayre ɓaleere, lunniɗaa ɗon, waɗɗaa suudu non ka sengo nano, taariɗaa, hewɗaa ruknu yamani memuɗaa ɗon, o ko sifanoɗaa ɗon kon, o wi sifa ɗum non kadi war non ka wangango ma ɗon. Taban daroɗen ɗo nani, ɓay hannde ko jour ouvrable, gayni to en ko lutti ɗo ko inchallah. Ɗo non ko en mani to moƴƴi. Tawi aɗa ka darsu, ronke ande honto dariɗen. Darsu on ko ya anndu ka dariɗa. Donc en ari haa ɗo, en on tigi o gayni bugaade Jamratul Aqaba on ñande 10, ɗum ko ñande julde, ñande 10 donkin, o bukke jamaraaru mawndu ndun, ko wootudu bugeteende ñande, naari ti non. O bugoo ɗon yo rew ɗon, aray o ɓatti, o ari haa o ɓatti, o fecci e hakkunde. Wano enen ka weere ten ton, Mina, tantiji men ɗin ka woni ɗon. Heɓi en ɗi jamaraaji kadi bugetee ɗon. E iwgol ka jamaraaji ara ka suudu Kaaba no fota. Ɓay no ŋaari haa ɗon, kontin. Kanko no wirno, kono yewtoya wonde kontingol ngol ɗon no addoya tana fii hootoygol ngol. Annditugol ko honto de tantiji amen ɗi woni. Otooje ɗen ɗe yahataa nder ton. Ko ɗe addete ko haa sera, Aziziya ga, e Bin Daawuda en ko ɗon ɗe cippinte. Anndugol ko honto tante ma on woni, ɗum haray hay ta kamɓe haray sonja no woodi e muɗum. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o faamin en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol, jaɓanan golluɗen kon. O newna en hajji en laawi buy, ɓe hajjal ɓe yo Allah arsiku ɓe hajjoygol, hajju ɓen kadi yo Allah jaɓan ɓe ko ɓe hajji, ko newna ɓe kadi ɓe fillito laawi buy. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.